weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to mohita to monguela to dey sharaka to seynimaji to wuro seeno to wendu ɓulɓe to guesela bamma soodi to winde jammi to wuro guijile to wuro gujela to lawol palol ko on takkusan juula ha e nder galle El Hadji Oumar de ha to galle Alpha Demba Oumar Sy to lycée ba gural yere ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie hono hoore jagode leydi Mauritanie o jojjinino lettre makko de démission ñalawma hande o yeeso ta bureau hoorejo leydi ndi ko ɗon e ɗon noon hoorejo leydi ndi waɗimo reconduit to leydi Sénégal ko altine jamma hande jamma altine hande sanga 20h woni 8h jamma hoorejo leydi ndi waɗata discours mum à la nation ko fati kay e andinde yimɓe so tawi ko ƴamtowo 3e mandat walla ala to leydi Mali ko talata janggo o ujunnaji ɗiɗi e temedere neɗɗo malinaɓe yanoɓe hijjore to leydi to Arabie Saoudite puɗɗuɗo tigui gartal mumen e nder Bamako to leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré hoorejo transition leydi ndi o waɗi wayloji kewɗi e gardigu koninkoɓe leydi ndi to leydi Nigéria ko sebitiɓe mbaɗi jangu mumen to wuuro wiyetego Bambuwa ɓe mbaɗi yimɓe jeeyo ɓe barmini fodde sappo e goho neɗɗo kabaruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi France ha to leydi Palestine bisimilla moon e ketki hotondirte joni joni piren facciren kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hena ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kononne kadi lampaji et ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene masa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a mosat hatina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena kettode kabaruji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine tati lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono mbiɗuɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗotoɗen altine hande o tati lewru juillet 2023 Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o bismima o joddima an
audience e hoorejo jagorɗe makko hono Mohamed Wula Bilali Messoud to palais présidentiel e nder Nouakchott e nder audience he noon hoore jagorɗe o weeɗimo lettre mum taw ko démission kañum e gouvernement makko kañum e gouvernement mum kala hoorejo leydi ndi noon jaaɓi démission makko jaaɓi kadi démission gouvernement o kala kono ko ɗon e ɗon kadi waɗimo reconduit woni tigui roggitimo tigui wakkitimo lefol nde o ardoto jagorɗe tigui e suɓo kadi hokkimo yamirore kadi nde o suɓoto jagorɗe ɓe o gollidi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen and ardiɓe Somelec woni société kalfinaɗo ko fati kuɓam e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde paana waɗi to central électrique mo Gouina on noon joyti koye OMVS woni organisation de la mise en valeur du fleuve Sénégal ko ɗum saabi noon coupure courant o waɗi e nder dendagal Nouakchott ha e nder guure taw ko guure joytiɗe kala guure ɗe kala joytiɗe e kala guure joytiɗe e ngal ɗon central tawi ko réseau mo manantali Somalek noon ene yafno dendagal kilineɓe mum e oɗo coupure taw kadi wona etteyeɗe mabɓe ɓe koliri kadi wonde service aji kay ƴettama ko ɓuuri yawde e yaccade ha wawde fewnide oɗon pan beele kay dendagal kilene mabɓe ne keeɓa kuɓɓam hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo ngendi Mauritanie o windi ɓatake dariɗo faade e Joe Biden nando makko hoorejo dowladi dentuɗi America tawi noon ko tawi noon on ɓatake noon ko wadde mo félicitation wi kanko hoorejo dowlaji dentuɗi America e félicide dendagal ɓesgu Amerique naɓe kala ko fati kay e manditare mumen ko ni tigui e oɗo saaha ko ni tigui ɓatake o lelori e oɗo saaha mo dowlaji dentuɗi Amerique woni e mawninde fête mum taw ko fête mum national baɗa jogui beelama mawka no fewi waddema félicitation e duwanadema an e dendagal Amérique naɓe kala e oɗo occasion kadi wiyaɗo profite oɗo occasion baɗa baɗa yidde hesɗitinde jokkodiral moƴƴal e gollodiral moƴƴal gongal hakkude leydi men ɗe ɗiɗi e hakkude ɓesguji leydi ɗe kala ko ɓatake noon sifi ɗum ko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo ngendi Mauritanie faade nando mum hono Joe Biden hoorejo dowlaci dentuɗi America ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen accident musɗo waɗi e nder legal bitegal Chikay Gata e nder Nouadhibou ɗum noon accident waɗi ko ñande jamma aleta hanki ko suka debbo goto noon wasi hen fittani mum ko oto filmi ɓalal o barmini kadi o waɗi cukalel dewngel o barmini kadi yimɓe tato woɓɓe ɗiɗo lebbi kala noon en teska tigui accident ji musi e jaadoji e wargoji kala saaha ene waɗa e nder Nouadhibou ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen altine hande tati lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati suudu sarɗiyeji joɗima jonde mumen taw ko pléniére e gardugol hoorejo suudu ndum hono Mohamed Wula Bamba Maguette e nder jonde he noon ɓe cuɓima toon ko wiyete rapporteur général du budget suudu ndum ɓe cuɓima kadi terɗe taw ko commission ngaji tambotoɓe suudu ndu ko mbiyeteɗo noon Aminetou El Hassana Boukhel on noon jeeya koye landa wiyete ka sababa ko kañum tigui suuɓa waɗa ko wiyete rapporteur kañum tiwa hokka poste rapporteur général du budget commission ngaji noon commission ngaji kewɗi cuɓama ko wayno commission de justice et commission de l'intérieur et commission de la défense kanji kala noon ɗi commission ngaji ɗi kala ɗiɗo commission ngaji kalen kanji kala ɗi jogui ko capan tati e jeetati membre woni tergal so tawi ko commission de l'orientation islamique et des ressources humaines et des affaires sociales et culturelles on a jogui ko nogas e jeenayi tergal so tawi ko commission des finances kañumen waɗi ko capanɗe nayyi membre so tawi ko commission des relations extérieures jogui ko capantati e goho tergal so tawi ko commission des affaires économiques ɓen jogui ko capantati e jeeɗiɗi tergal ko ɗum woni ɗum wonno e ñalawma hande o jonde nduɗo suudu taw ko suudu sarɗiyeji e gardugol Mohamed Bamba Wula Maguette ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar ko to leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal Ousmane Sonko mawɗo lamda Pastef
o waɗi discours makko e nder galle makko to cité gorgui e nder réseaux sociaux ji o waɗi oɗon discours noon o faani ɗum noon o faani ɗum on discours noon koye dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala e communauté internationale discours makko noon ko discours o noon ko ñalawma goto kay o waɗi ɗum ko adi kay ko discours Macky Sall horeji gendi tijjade ma waɗa altine hande o sanga 20h woni 8h jamma e nder discours he noon e nder discours mo Macky Sall ɗamini wadde ko fati à la nation e nder discours he noon haalande yimɓe kay so tawi ko ƴamtowo 3e mandat walla ala ɗum noon ko sanga 20h waɗa ɗum Ousmane Sonko noon e nder discours mum erima dendagal Sénégal naaɓe kala nde jaltata daro tigui e booli mbaɗa seppoji mumen noɓe kewade kala saaha ɓe mbara Macky Sall ɓe kaɗa ɗum kay kañum e laamum yaade ko wiyete 3e mandat ɓe e nder discours he kadi o erima leydi France nde dartinde kay jokkodira mum haalama e leydi Sénégal ɗo e lebbi ɗiɗo lebbi jeeɗiɗi keddiɗi woni tigui ko heddi e mandat 2e mandat mo Macky Sall o waɗi eran kadi nder discours he faade e leydi turque erade leydi turque noon nde dartinde kay ko livrata e kala saaha leydi Sénégal ko fati e armuji woni kaɓirɗe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko altine hande sanga 20h woni 8h jamma ɓoyata Macky Sall ma huccit kay ɓesgu leydi ndi o waɗa discours makko à la nation on discours noon e nder hen ma o haal kay so tawi ko gembe ɗiɗo ko fati e 3e mandat walla ala o haali ɗum noon o haalata ɗum noon ko yeeso o haali ɗum kadi yeeso mairie ji o haali ɗum noon ko yeeso mairie ji kewɗi taw ko yaaduɓe kay ko fati e 3e mandat caggal nde o jodde mumen kay holliri e nder ɓen taw ko maire uji kay duɓe tigi yo 3e mandat makko jodino men kene qime ha 85% ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Dakar lamorgo leydi Sénégal heeɓi tigi ƴiwonde mum taw ko ƴiwonde mum gatmare ko ƴiwonde hewde ndiyam no fewi yadude e hendu mawdu no fewi mawdu no fewi altine hande subaka 3 juillet 2023 ɗeɗo balle kala noon teskama ko nguleki cattuki tawetno to Dakar ene yaha ha 30 degré taw kadi ene wonde uddugol musgol no fewi minen noon ene wayno Dakar heeɓi tigui ndiyam ƴiwonde mum arwenide ko ɗum saabi noon ɗum noon teska noon e kala saaha ndungu kay leydi Sénégal ha tengti e Dakar to ƴiwonde wande ndiyam so toɓi wuuro ngo ne heewi wadde yoolere ko ɗum saabi noon Amadou Ba hoore jagoɗe leydi ndi o waɗino jilluji makko yontere mayde nde e nder yoga kay e leyɗe Dakar yurnoyade kay to golle ko fate drainage haɓade kay yoolere e wuuro ngo to golle ɗe jarata Dakar noon ko Dakar noon hollirama tigui ko milliard uji kewɗi watte hen e kala hitande kala saaha kay ko milliard uji kewɗi watte hen ko fati kay e haɓade yoolere kono kala nde ƴiwonde tooɓi ene heewi tigui wuuro ngo heewa ndiyam ha wiya dakka ha joni ko leydi Sénégal Dakar keddoɗen ha joni to cité imbécile hay sino inde nde welani ko legal wiyete noon e nder Dakar aleta hanki o subaka law ko guila kay buubi pinani teskama tigui ko dadiɓe taw ko laamu ngu dawri toon ko opération de déguerpissement woni tigui ittude galleji helde koɗande ko bulldozer uji wondude police ji kewɗi ne mbaɗiɓe escorté ko ɓena dawi toon kay ɓe dawi hifde kay e helde dendagal koɗande tawate e nder oɗon nokku woni ngal ɗon leggal e bitegal cité des imbéciles ɓe kayɗe ɓe hollirama noon e nder ngal ɗon leggal fodde ujunnaje tato neɗɗo ene hoɗi hen taw kadi ko ɓuuri hewde hoɗɓe ngal ɗon leggal ko ɓen taw kadi ko witeɓe hoɓɓe oɗo saaha joni teskama noon e saaha kay kelgol ɗiɗon galleji hewɓe mabɓe noon galano ɗon ko yanoɓe tigui jultoyde e guure mumen ɓe hen e leydi mumen e oɗo saaha joni noon fodde ujunnaje tati honnoɓe ngal ɗon leggal ene wayno tigui ngala koɗande ɓe hen nawama e nokkuji goɗɗi ɓe hen kay fayi to galleji koreji mumen gam holoyde toon hane dañi koɗande kala radio groupe Futurs Médias noon holori tigui wonde opération ma jokku altine hande o ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni au commandement de la gendarmerie nationale mo leydi Sénégal ɓayini communiqué mum aleda hankkedi ɗi lewru juillet ko fati kay e ɓeena Sénégal naɓe yiɗɓe kay wadde ko clandestin woni ɗanne suudaru ɓe
ɓe kolliri noon e ɗum ɓeydi no feewi e ɗeɗo balle walla oɗo saha kala e ɗum ɓeydi no feewi e nder leydi he ɓe kolliri noon e nder lewru juin mayno ndu tan ɓe nangui fodde temedde ɗiɗo neɗɗo yinnoɓe wadde ɗanne suuɗere taw ko ɓuuri hewde mabɓe ko yinnoɓe natoyde to leydi Espagne koto Mbour paaɗen accident musto waɗi yonte wandi tigui yaltirde Mbour subaka hande o sanga 7h45 accident o waɗi noon koto nokku to wiyete Kera Balla yaltirde Mbour to banggue péage faade Fatick waɗi mayɗo waɗi noon mayɗo hen goto e barmuɓe hewɓe no feewi ko oto mo hinde 7 place kañum tigui ferɓodiri e waytola goɗɗo mo hinde 4 barmuɓe kala noon nawama to hôpital mo Mbour ha joni ko leydi Sénégal duttoɗen to Dakar hanki jamma sanga 0 heure Dakar heeɓi coupure courant taw ko coupure général kulɓe courant noon coupure courant mawɗo no feewi ha Dakar naɓe kala goni e nder niɓere coupure o noon tinama tigui ha to Rufisque to Pikine to Mbawo to Guédiawaye to Ouest Foire e leyɗe kewɗe goɗɗe ha e yoga e région ngaji goɗɗi kala keɓitini oɗon coupure ene ɗamina noon ma somale kay woni tigui si hadima sone leggam siral halfinaɓe ko fate kubam ma mbaɗa haalande men kay andinde yimɓeɓe holko saabi oɗon coupure kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Ziguinchor jabɓoɗena musidɗo men seydi men Amadou Sa Kébé assalamu aleykum rahmatullah. Salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi mbalidde e caggal julde nde ne heewi ɗo henna hande ne wi daj oɗo mbalit noon ene wi gandal no feewi hande kamɓe ligol gal biyetegal Sonazet arde ɗum ko madani si yimɓeɓe de ewnima ngal ɗo gollal gongal ɗo e Ziguinchor yo ngal ummo ngal itta mbalit o ko ɓuuri yawde e yaccade marché mawɗo gonɗo ɗo biyeteɗo marché Seymour mbalit ne heewi marché Dakar mbalit ne heewi marché gara Dakar ina wayno mbalit ne heewi ha heewi Bignona kañumne ɗum luutani ɗum mbalit nan toon yettanma Sédhiou yettanma Thionky ha heɓanma Oussou e Goudomp ɗum ɗo fode ɓe kolliti mbalit ne heewi no feewi dara ɗene kadi luutani ɗumen ina wayno gila julde nde gasi fewde joni dara ɗe pittaka ndungu ngu toɓi nana ñoodubini hay goto wawa yaade jawdi wawa daraɗo yimɓe mbawa yaade ɓe kolliti ngal ɗo golla biyetegal Sonazet gardugol madani si yoɓe ummoɓe daroɓe mbawa wallude yimɓeɓe ko ɓuuri yawde yaccade gatamare de fiiɗo henna hanki e nder Ziguinchor ina wayno 3 heures ñalawma ha yettanma takkusan ɓe kolliti noon ko wiyeteno ɗeɗo balɗe foof yo mairie ndi ummo astoda gaabi ɗi ina wayno mairie ndi jabaki joni de ko ɓuuti hollini ina wayno hanki mbalitu o foof e ndiyam ɗam foof naati koye galleji won waɗɓe hanki inonde won hanki de ɓe ɗanake mbaali tan ko wiccude ñal kiri tan ko wiccude ɗum noon woni koɓe gullata ɗeɗo balɗe fof mairie ndi yo wawa ummade wawa darade ina wayno Pastef naɓe de hanki mbaɗi ɗo débat e Zik FM ɓe kolliti kamɓe de holɗum yewtere mabɓe eɓe paadi président de la république hande ina jogori haalde ina waɗa 3e mandat walla watta 3e mandat eɓe gandina président noon so haalina waɗa 3e mandat ina wayno no wano nan ko noon tan wayata lawon fawon ɗum noon koɓe jippotoɓe e laabi he hare nde fuɗɗoto ala ɗo nde haaɗi sowona o itta 3e mandat jaam dañatake ɗum woni koɓe kalani yimɓeɓe ɓe kalani président de la république ɓe ewni ɗum yo waw andude 3e mandat kamɓe jadani hen Weltare TV musidɓe Amadou Sa Kébé gorko mbotta kabaruji ɗo fuɗɗo radio Zik FM jokkodirde Ghalii Abuu Bah yalla ke walde jam. Allahumma amina seydi Kébé golle ma jooɗi peewi seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen caggal nde malinaɓe jano hijjore mum ɓe mbaɗi toon fodde kene wona balɗe nogas nayyi ko janggo talata 4 lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ɓe puɗɗoto tigui gartal mabɓe artudeɓe e nder gendi mabɓe iddoto artude noon ko contingent woni tigui groupe tawi ko ɓen filiére wiyeteɓe filiére gouvernemental ko ɓen kadi jettino Médina guila ñande 10 lewru juin 2023 ardi on contingent noon ko délégué général adjoint galle hijjore hono biyeteɗo Mahamad Adamu ko kanko kadi woni directeur général adjoint de la maison des Hadj heddiɓe ɓe noon gartat tigui ma ndew hen ñande talata nde e alarba ha ñande alkamisa e aljuma kala siftinde on noon délégation générale des Hadj 2023 hikka ɓe mbaɗi encadré fodde kene wona
ujunnaji ɗiɗi e temedere neɗɗo taw ko yanoɓe hijjore mena to suudu Kaaba woni de pèlerin ha joni ko leydi Mali keddoɗen direction générale de la BNDA ene jogui belemma mawɗo no fewi habrude bandiraɓe wonde kay gonnoɗo président walla tigui président conseil administration mabɓe woni PCA mabɓe moɓe hono jigui PCA mabɓe no hono biyeteɗo Moussa Alassane Diallo o suɓama o waɗama ministre de l'industrie et du commerce e nder gouvernement kesso mo leydi Mali direction o noon ene duwonomo kañum dino didorno kañum e personnel mum kala ene mbiyamo félicitation ene mbiyamo yo jogor jaam ko ɗon kadi jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine maɗa e heblo sukaɓe Afrique no didorno ene mbiyamo yo jogoro jaam kadi omo handi hen kabaruji men ɗemgal Pulaar ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paden hoorejo transition mo leydi Burkina Faso hono capitaine Ibrahima Traoré o waɗi wayloji kewɗi e gardigu dadiɓe leydi ndi o waɗi nomination ngaji kessi noon e gardigu kono yankagal ngal o suɓima commandant uji 5 kessi o ardini ɗumen 8e 9e 10e et 11e et 12e brigade d'intervention rapide ɗiɓe mbiyata bira hono kayno holliri décret cifar ñande tati lewru juin 2023 ko bir noon halfina kala ko fati kay so tawi menace contre l'intégrité territoriale walla tigui ko wayno wadde convoi ji mawɗi taw ko logistique ko ɓen tadi ɓe hinde bira ko kañum en kalfina ɗum ko ɗina noon ko on corps noon woni tigui wayloji kewɗi to ɓuuri teskede waɗi kadi nomination ngaji goɗɗi officier ji kewɗi mawɗi mbaɗama chef de corps e nder unité ji militaire uji mum ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Nigéria paɗen bambo a ina tawe to rewo ɓaƴƴo funnague leydi Nigéria ko sebbitiɓe mbaɗi toon jangu mumen ɓe mbari yimɓe joyo ɓe mbarmini kadi 11 neɗɗo woɗɓe jangu ngu noon ngu waɗi ko ñande wonno ko ñande aljuma waraɓe ɓe kala noon ko ɓe mbira tigui ko ñande asetta ɓennuɗo gañiɓe ɓe kala nawama ko par hélicoptère ƴettiɓe ɗon nawiɓe to hôpital mo Maiduguri bambo wara noon en tawi tigui e nder état mo borno kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi France paɗen aleta hanki o ko tana musɗo waɗi e nder galle goto to wiyete Tourman en biri to Sine en Marna ko babiraɗo goto ko kañum wari ɓinguel mum gorel jarowiɗe duuɓi 6 o barmini kadi ɓinguel dewel jarowiɗe duuɓi 10 e debbo mo wurduno kadi o barmini ɗumen hen o barmini ɗum hen debbo mo wurduno o barmini ɗum nde o waɗi ɗeɗo gueɗe bonɗe haw gayni kanko babiraɗo kadi o yiiɗi kadi wartade hono no holliri procureur de la république nokku biteɗo Moulin hono kay biteɗo Jean Michel Bourlon o holliri noon ɓiɗɗo debbo oɗo saaha joni tampino fewi tawi hakkude wurɓe e mayɓe ne tampi sanne ko ngel noon o ngel nawama to hôpital Necker te Paris 15e arrondissement yummiraɗo o noon gañiɗo hen kañum ne tawe to hôpital mo Meluma ha joni ko leydi France keddoɗen koninke faabo woni sapeur pompier goto mo duuɓi 24 wasi fittade mum to wiyete Saint Denis sara Paris e saha kay o wonno e ñippude cuumu otoji dupponoɗi e nder seppoji ɗi ko jamma hanki noon o hawri eladial e nder cuumu he e nder cuumuji he tawi kadi ko jamma batto jamma jeego ɓiwo seppoji gulɗi jaw jaaduɗi tigui e duppugol galleji walla duppugol otoji kanko basɗo hen fittade makko noon ko caporal chef des brigades sapeur pompier de Paris ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men jolam jaɓɓeɗo dutten koto Palestine to Cisjordanie to ko armée leydi Israël kañum tigui weddi toon pompoje mum e pettoje mum altine hande o e nder wuuro witengo Géni ɓe mbari toon noon ɓe mbaɗi tigui ɓe mbaɗi noon ɓe mbaɗi ɗum noon koye mbadi kay eno holliri koɗinkoɓe ko habtade terroriste en ɓe mbari toon noon suka Palestine najo goto ɓe mbari ɗum hen woɗɓe kadi mbarmi hen musidɓe tedduɓe gasi haalaɓe ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonganno on habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah tawi noon ko do Ziguinchor ko Amadou Isaga Kebe ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.